ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal tawngal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma foof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Jam fakili koyne muusi mi yiɗa manjinmi ko jewtima anu yummiraɗo arwajo ɓeskuma ko nafoyta ɗumen jango ko woni laal fofo ma juuɗe jiitu jam fakili koye welani sa ummima wuro ma natelade toppitajuma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI jarabi mojani jafagili koye welani NIMSO NIMSO GUILLI jarabi koye mojani haydara kewani haydara waɗani hakkude mabɓe e eno ɓe kaaliri walla no yiira kono noon bamma ronki dolde ɗum walla famde ɗum noon jaggi ɗum ha wayno ko elle koko lipti ɗum no jeeyayi ko addi ɗe balɗe ni ina famdi ko jiitamo e nder galle o ko nattuɗo tan waɗi ɗum ko hunde nde koko duƴƴimo e ɓernde koko waɗi ɗum choc ɗum quand même ina wawi tawa ko ɗum woni ko jiiɗa koye galle o kono kadi wona hay hunde am wona hay hunde artir haqqille ma et puis ko gueɗe mawɓe wona haydara grand fulɓe ne mbiya so miijo asi woyndu yo hakkille toro ƴooga min komi mawɗo kilifaɗo mi wona cukalel hannde natgol gardien o e nder suudu nenam so waɗi babam sok ha telle sorte que hande nenam e babam goto fof ko ƴetti distance ma hunde nde hawam no feewi jiɗɗa wiide wonde gardien o nanimo e nder suudu tigui rigui ha joni nenam wonno koye wondude ala aɗa andi kadi ko ɗum tagi nde puɗɗotomi haala mbimami woto naw miijo ma to woɗɗi ina wawi addandema caɗele ayi min omo kaldata aɗa andi mo wona suka aɗa andi kadi mbiɗa jogui expérience aduna saabu mi yalti leydi ndi kadi koye mawɓe mawnumi koye sara mawɓe ko gandumi ha heewi
hay hunde waɗani noon kadi mi wiyani noon ɗum tan addana babam wadde sok aɗa andi hunde so tawi wirnima ina tunda haqqille kono wona ko wirni foof soofi kadi ko heewi nana yaaha aɗa yiya ko ranwi taw ko daɗɗi koko ɓalwi aɗa yiya ko ɓalwi taw ko daɗɗi koko ranwi ko mbawmi haalandema en tant que miñiraɗo moƴƴu kadi koye galle hen jeyami saabu ko hen ƴettumi cuddiɗo joguimi ko gorgol makka e bamma jiiɗi nene goto e baba wadde min komi ɓesgu e galle o kadi aɗa andi bamma no way rokkudemi gueɗal e galle o wadde so tawi mbiɗa haalda e ma kaldiratmi ma ko mbasa woɗɗinoyde miijo ma ha addanma caɗele woto naw haala ka toon saabu wona noon mbimi kadi ne gasata worani noon kono bamma kadi ko kellifaɗo ko mawɗo kadi neɗɗo timmani jogade mbo haqqille makko mo miijo ɗumen mbawa ɗum hadde saabu neɗɗo wawa darade faddo miijo neɗɗo hono mum waɗande babam no fewi ene ko haydara woda expérience mo babam jogui o so tawi yiyani ko laaɓi ɗum jaggata ɗum ha hande ene wontan ɗum ha joni choc kono amadou te min ko babam ne himi kono amadou wona ko laaɓani fo tunwi wonko laaɓata haqqille ma taw wono laaɓi to nder to kono an so tawi mi yiɗa ya ñaaw haala ka tan eno miijoriɗa sabu a tawaka anda ko woni toon kono jaggu hay hunde woodani kadi paama jinnaɗo ma ko jinnaɗo ma yasin ko jinnaɗo ma wota ya aɗa jogo jorto moƴ bonɗo faade e makko walla aɗa jogo hen sikkeji faade e makko so ɓooyi a wattat mo darde nden ɗon yitere te ɗum waɗɗake ɓiɗɗo rento ɗum ko hen hunde gueɗel keddigal ngel jokku golle ma e haajuji ma galle ko galle ma sabu ko galle bamma kono ɗen ɗon gueɗe woppu ma Allah waɗen suturu ma mawɓe jooɗo ñawdo ɗum hetta banggue yimɓe jokka haajuji muɗumen woto sikko hay hunde sabu ɗum moƴƴani hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo komi dentinowoma keddi ko gonmi koye walludema artir haqqille ma ñalawmina ara ma Allah laɓɓin foof sabu koye aduna gonɗen kadi Allah ne yiye foof kadi paama so tawi eɗen kalda cukñagu tawata ko enen jiidi yumma so yi eɗen kalda ɗum ɗo ko enen jiidi galle o jiɗmi widema tan ya artir haqqille ma jokka e haaju ma bamma sa fini juuro ɗum haɗa dawde sa arti juuroye ɗum yayma rokku ɗum gueɗal mum ha timma kono ko waɗi ko hakkude gardien o e nene ma mi wi ani ɓe jottodima mbimami ko enoɓe kaaliranimi ni koɓe tawɓe gardien o nder suudu nene ma bamma noon ɗum jaggi ɗum firtani noon koɓe tawɓe ɓe gondi aɗa andi ko fotani wodde so tawi woodi firti tan wonde ko tundi hakkille ko ɗum woni gonga c'est que ɗum ɗo so tawi saabima a distance waɗi hakkude nename babam firti tan wonde babam wonko tawi nename no wadde gardien o min mi wona cukalel ko mawɗo kelifaɗo grand welani ha welani galla men o hande no wayni ni jiiɓi amadou artir haqqille ma kadi woto jaɓɓor ɗum bojji artir haqqille ma woto jaɓɓor ɗum bojji woto naw haala ka to ko yahani ka gorko caggal bamma e galle o ko an wonko noon bojji ñawdani ɗum kadi so tawi a waɗi erreur mo bamma waɗi o a natat e caɗele so bamma no wawi taw ko sikkata ko wodani annene sa naate o noon sikki a ɓeydo jiiɓade te ko an fuɗɗumen fabade mbiɗo ñaaguima adi fof ko artir haqqille ma andu ka gorko kono ko bamma sikki ko e an sikki mo jiɗɗa aɗa yanta o foof ene wawi taw wodani y a piscine dedans son falama jade sorti mi naɓat on jahat visite mi naɓat on hôtel aussi mi naɓat on te ɗum ko kalis goto kala mon goto tottani kam ɗum de golle vous avez que deux mois pour finir le job vous tous nag on famille kama an ono waɗa wawa hebde député ma o ɗum woni probléme o Bon, ce minute du mot yatata, je ne sais pas c'est quoi le problème. Peut-être on va être occupé ou bien les heures d'appel aussi. Tu l'appelles à partir de quelle heure? À 22h. Quoi? 22h. 22h. On va nous dire à 22h. Je t'ai dit que nous avons dit heure du nord à partir de 10h. Sinon, 18h ou bien 17h minimum. 20h, 22h. T'as noté tout le monde. T'as vu mon 14h, t'as vu mon Julie.
Vous m'avez compris, j'espère. Elle se croit tout permis. Tout en prenant comme trop. Quel est le de c'est le même travail. Adani lodu. Ay tagar awa wadde ko a fota wadde ko ananta ko bittinta. Aduna do Allah yummileni en fof en jetti fof rondi. Min non kaga sagam Allah fawani kam problème. Goddo fawta kam problème. Ay mbi on mu ay min on lalata kam ko safara immi armi aljanna he on oɗo noon to nak to fayni mo to faɗon to omundi ɗo ɓuuri village ɓuuri laakar oɗo Min comme des ans, je suis dedans. mais je vais pas me fatiguer mi ladana ɗum nene wona yi Moussa de ñande fof haala ko goto konko woni tan ko famara ñande hecc hanki ɗo o ari explique an momi fof hawfande o yihirano change jaɓɓal o bonnoddi kam ala ko heddi haalde makko so wiyama ni tan o wiya Mamoudou Kébé min ko kalanmami ko hay konngol ummota ko hen ɗum ɗo min yonani haqqillam min ƴeewi mi ƴewtidima ɗum ɗo sirani par ce que ɗum ɗo hay goto andata fayi hakkude ma e Mamoudou Kébé mi natti famde ɗum an neɗɗo ma yiɗade hirde e mum aɗa haalde e mum subay kiɗi jamma e ñalawma holno jiɗa famire ɗum ndeɗodduma fota woni communication kadi mi jaɓata wonde perdant guila e joni foof leerata mi anda ko gonmi e dow mum mi yara ha dernier minute ɗon kanam ummima ga fahi ka te Mamoudou en totta ko tottuɗama hanki o ko hen conmi ɗum mboɗo yiɗi kala ko ari mbaɗe pecce ɗiɗi son jokima feccere ɗi nde totton kam mi mofta pour projet o min nani ko kalɗa ko kay Moussa mi alande an a pertata o kala ko watta ko fof ko an saabi ɗum an ala andi ɗum a pertata an beɗa yan hande no mbaɗa ñamtade wona mbiɗa joni konko tottuma codda ɗum ɗo alandi ko watta ko fof ko an saabi ɗum ko yidde hakkude mon ɗum ɗon an ala ko mbat peccata hen sikki mère oɗo so wayino way hande ni ha Mamoudou en mbawi rewde makko wonko gonmi hen seeɗa dañatnomo mboɗo renda e makko haw wayno wayni ko hokkatami ɗo mboɗo sooda kon ɗo comcon ko min wona ɗum cohlumi de wona ɗum jinmi ko Mamoudou ene totta kadi mboɗo andi Mamoudou en totta ko tottata ko yo rewne lawol mi anda ko kenmi Moussa an ɓuuri andude ko watta ko an tan saabi ɗum ko yidde hakkude mon saabi ɗum o anda ɗum de konko o anda ɗum aya no mbaɗa ñamtade ko tottuma hanki ko wona ko hen codda ɗum ɗo kadi Kébé wona passo makko min jiɗanmi ɓinguelam ko passo mum min ko baddanmi e ñeeño jiɗɗa hankadi ko leñolam foof jodoro kam binta bonni ɓiyum totti ɗum ñeeñde deñu haqqille ma sa lilima ɗano sasa kala ko liggi foof ko an o tottata konko ɓuurima andude ɗum te wona mbinɗa hoɗo ñallata koɗo ñallata kay ko jiɗɗa mo defeneɗa bottari sa ko cagguinɗani wona ni leccude wallahi somi mettini somi ari ɗo deñu hakkille ma way maaro min defi wona ñamon maaro de mi tawi mbaɗa daromami ma jinmi ko sah ko ɗum hande mbanmi envie ene wona nani an yi Moussa no Omo defanoymo ko yiɗi ko mbaɗa ko poɗɗa wadde o omo defanoymo ko yiɗi ko tan Moussa an omo natoy nde wañ ɓorto ya ɓurto e gara mamma e kay joni il est temps nun mi dañana affaire o stratégie par ce que probléme so waɗi il faut dañana ɗum solution et la meilleure solution c'est quoi ko ƴettude ma fi ɓinguelam mi waɗa mo arme eyyi par ce que min mbeɗanni joolo ko garanmi galle makko welatama te ɓiyam so woni galle makko il faut mi ara
so ɓooyi seeɗa o waɗat énervé te so waɗi énervé mo dugde umu te se ɓe mbaddi tan ɓe certat en ce moment mi hefta debbam par ce que min e hoore mbeɗa anndi umu ko min tan yiɗi te minne kadi ko kanko tan jinmi te vraiment mbeɗa anndi min nimsiti hakkunde amen no yaari ni mais kanko ne mbeɗa anndi o nimsiti ah oui c'est la meilleure solution min dal mbeɗa sikki ko noon tan poti wadde ça marche Heerul Gilla hande no wuli de o yehi e nawi cikolel ngel o nawi mi wimam o woto waɗa stressé non non du tout momo wawa waddemi stressé par ce que ko tagi wawa waddemi stressé mboɗo andi jeu mo waɗata o mboɗo andi aussi kadi fandare makko et je sais très bien holko waɗata o arani pour jewde cukalel ngel o ari pour ko min mboɗo yiyamoy nder galle o et min je suis plus mature que ça an gagnanmi o nannuma e nder jeu o ɗum tan somi dañi hen souci wona pour mboɗo jogui hen souci parce que il peut me faire quelque chose ou bien il peut me rendre jaloux ou bien ko way noon ne t'inquiète pas pour ça problème am ko hunde tan ko an o wasa emportude may jeu parce que je veux pas que jeu mo woni o an nata hen sincèrement parlant Poular wi ko tina foyi ko min waɗi choix am an won Keerol Gillam ko waɗat ko aɗa andi fandare makko bonnude donc comme en tinti foyi mi wimam min e ma ha aljanna firdawsi ko an cuɓim deñno ɓernde ma woto waɗe stressé ɗo ko waɗat ko hoore makko woni famɗinde par ce que a woppata ha hunde wirtoma aɗa refta caggal mum aɗa doga mais j'arrive pas à comprendre comment holko yiɗi au fait dami fompanma yesmango a wahni j'arrive pas à comprendre est ce que aɗa andi sa fiɓi yesma a ɓeydot yodde aɗa andi ɗum piɓɗo yeeso oui sa fiɓi yesma a ɓeydot yodde non c'est tout juste que j'aime pas ce qu'il fait Keerol Gillam yo bone ma waral aɗa ndu mbatten woto tardinma woto tardin men pañam nen caggal plat ma préféré ndefnat mami te noon woti yejjit ala big nayi sagal ok komi jiɗnoɗo windande mi tinima o ko kaki janan kala jiiɗom anda ka kaki janan aɗa sikki min won jiɗɗo ah en tout cas jol cohɗo hono yam ni aɗa sikki won jiɗɗo ɗum ɗon rek konngol ngol a windanami hen bakar mbaɗa anda an ka échantillon e firdawsiji wonɓe o laaka Allah ko haɗuma échantillon saɗa haala ko wona yamin mi ko dejjat par ce que mi haalata ko jimi e ma ko mi dejjat mi aɗa andi an ɓuuri andude ko kalta ɗo henne ko foof koye ma woni et puis deuxièmement ça fait 1 mois noon en jaltani ɗum ma welam de jiɗmi ko jehen île du Saloum il y a des endroits tellement beaux ɓuuri yiɗi mbaɗa ɗum découvrir parñani est ce que en dottotaki nder han ma wadde départ message ma ko ɓorniɗa ko woni hen no yooɗi ha ɓurti sira gonɗa koye toñde peetoɓe worɓe janan in keewi e lawol ngol gonɗa koye toñdem non non ɗum sira si gonɗa koye toñdem aɗen hay sikki kilot mbaɗɗa yooɗat jinmi mbaɗat kilot ceekiɗe simis ceekiɗe kala ndarɗom ayi wi oɗo honde yahani wona mais wota hay gandama noon
NIMSO GUILLI NIMSO GUILLI NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI NIMSO GUILLI NIMSO GUILLI gueɗel tan min jinmi kalna kam beele ko wiya ko an waɗi walla waɗani sabu ɗum gañmi ko nadde erreur gañmi ko yalde e dow mabɓe tawa ko tumeɗa ko an waɗi neɗɗo fof noon ina waɗi défaut ji neɗɗo fof kadi ina wawi dañde erreur ara e dow mum hoddiro noon ala fof mo yanata haɗa miñam ko adi fof min mi ala ko kalmi nde wonno honkono wela kalɗo to welani keɗiɗo min hunde nde koko ɓurti gandalam so tawi ko gonga weli Allah hunde nde koko ɓurti gandalam sabu min mi wawa widema mi wawa andude holno oɗo natiri e nder suudam ha ko waɗi ko waɗi mi wawa widema ko ni yaari mi wawa widema ko ni yaari sabu haydara mi anda hen e kono alay sago ganda hon ɗum yaari sagata noon ene yaha tawtima ko moƴƴa sabu min duuɓi 25 ko nanmi oɗo galle ha ɗo jarantemi Allah ɗo mi meeɗa wadde ko rewani lawol caggal joom gallam haalaka e yeeso mum ne futtini guitam min noon ko ganduɗa mi ɓurni ɗon hooram hayso tawi komi baɗowo kay komi baɗowo ko boni mataw ma jaranam ɓornade faɗam mi yalta mi yaha mi waɗoya ɗum nokku goɗɗo taw wona e nder gallam he kono noon so neɗɗo yiiɗi bonnudema ala fof to mbawɗa rewde kono ɗum ɗon fof e waade noon min de mi anda goɗɗo kono mi ɗacci fof e juuɗe Allah yo laaɓin came cella joni grand kabla yoto woni kañum kablaji leñani hen ha joni nana clinique tension mum nana ngabbini heeɓi 23 mbeɗa ñaagui noon Allah jomiraɗo joom paɗe bawɗe o yo Allah umminno e jaam sabu hande so tawi o maayi haydara laaɓata min ɓeydo tumude o dañata jaɓata hokkude mi ta no namdori momi pour mi wawa famde ɗum ɗo holno yaari joni ɗum fof e waade noon min mami artu rewde less mi ƴeewa somo mi yimo yasin mawno andu hay saaha goto mi woppatama jeewa e ndiɗo haare sabu min mbiɗa anduma no fewi koye jungo ma mawni hande mbeɗa wawi wiide hande an woni nenam wadde hande caɗele ɗiɗo so fawi o fawama e dow ma woni tuma muye kadi labɗo alay saago min mi daro hen darden pour mi hen darade kono won ɗo e nder galle omon ɗo e galle he somi ummima joni mami eto rewde makko mi yewtida makko mi heeɗo kadi kanko ne holko woni avis makko e ko woodi ko saabu ko mbimami ko tan gañami tan ko nadde erreur mi yana e mabɓe taw ko an tooñi ta kadi mi ñaagaki Allah an tooña ɗo e nder galle o sabu a ɓooyi ɗo kadi mbeɗa anduma no fewi min so ɗum ɗo ƴettama fawama e dow ma mbeɗa anndi min no deglutum ɗum so tawi a waɗani tan min mami waɗa ko pour ko watte so Allah jaaɓi wallahi adam miñam mi waɗani duuɓi 25 wona balɗe 25 oɗo gorko mi meeɗa wadde ko fotani wonde caggal makko haalaka e yeeso makko omo futtini guitomo ndaara hayso tawi komi bonɗo mi ɓorno paɗa mi yaha mi bonoya ladde somi gayni mi arta kono e nder galle he mara koye ñiiri mbanni guite mi hersini ñamde on saaha ko holon gonno e galle o yasin mbawal bla e hoore mum alano ɗo Jeynaba nawnomo hôpital mamma yeehi jeere sukaɓe janggoyi mino ɓooyi sonde less sondroyo juuti ɗum taki mi yaltude min ɗo yaltire suudam nde mi andani holno mi wawa widema ɗum ɗo ko ni yaani nde wonno kala ko bettuma wawma mi nani min mbiyatma tan ko ya muñ somi ummima min mami rewɗo pommi ɗo rewde so Allah jaaɓi ma en gandu gongo holto woni sabu jawdi aduna karani ɗum duniya o duniya NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI
jani na hamni de hono non so hoddiro ari tan ari tawde ko ni yumma yidiri ni wadiri Amadou yumma wadi de so hunde wadama non mawdo killifa do daari ko wili dum wadi ala ko bawden hen kono non gandumi non o wadi mo fotani wadede non so bamma no waye ngodo wuro responsabilité totale gondo e makko jiido mo fof ne ittani mo genal hay sukaabe jibinaabe hande e be gandi holite la blay kono non yumma bonni ko wawa fewnidde gandi mo bonni ko wawa fewnidde parce que bonni faydagal bamma so ƴewde gardien sukaabe tokosbe ada wonde muyen min non Amadou e mi woyi wadde mi sipsone non yumma Yasin mi woyi wadde mi sipsone ko dum wiyete non suko hodo rokke mawdo so mawdo natti wawde tan yiloy to bangi goddo ko dum tan yoni fof jarani c'est bon yumma fija biya halatay woyo yelaye mon ganda woyi bandi woni bammo NIMSO GUILLI what habe gida mada yaga wonta NIMSA NIMSO GUILLI what habe gida mada ngoba wonta NIMSA ay member jiji jam sudam kan bonam de wopan modeja o kane wande jam sudam mudul kan jam sudru yidir mu ko jawdi tan sanani NIMSO wi acha kalkole de charanda wainaki la chudamo kanko goto winde mako alati NIMSO gata jontado be nguti kono ngontuda ko kani killi afeji ponande fosa hada hollitam ahala namo to yida ma yiko jeba manya ni nyande budi mado nyande fo mi nyena hala chala daka mubodo kite na ko kala no go poni barnde wataki tepo ma e carte reno serdo NIMSO taina ma NIMSO killi NIMSO GUILLI what habe gida mada yaga wonta NIMSA NIMSO GUILLI what habe gida mada ngoba wonta NIMSA